Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe e yiɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama on ñaganama Allah moƴƴere sikki ala ko yewede min gondi saabu guila ñande aljuma mbayrodirde eɗen gandi hanki altine wonno tigui koɓe noddirta hono férié ko ñalawma mo ganduɗa jayandeji jaltata e nder leydi meɗen Sénégal en gari e oɗo subaka talata hande gam humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salaɗa aadi ɓuuri fittude aadi amen e moɗon ko hokkude on robino jayandeji e kabaruji labɗi ɗimin ceeɗi min ciggi min gaddan on tawi oɗon mbawa humpitade no hannirta ni kona ɗum en jii to junggo men ñamuɗo e subaka hande o bani men debbo Aissata Ndiaye nde wayno o arani sikki alano eɗen ñagonomo jaam e kisal kono kadi cellal duumigal saabu ɓandu ndu o wona coftuɗo no fewi eɗen ñaago tan yataw janggom ara ɗo o dardo e meɗen gam humnude on ɗon aadi kono ɗum ko salminde on e bismade on e robine men jayandeji e oɗo talata nogas joyi lewru mai hitande ko ujunaji ɗiɗi e nogas e goho ko wiide tan jayandeji leydi Sénégal e oɗo subaka hande ene wayno ko ɓuuri hen ko hewde garti ko e coggu avion kesso mbo laamu leydi Sénégal soodi tawi on avion de ko avion présidentiel tawi kala to président fayade ne wawa de nawde on ɗon avion ne way noon goɗɗon coggu noon e ñalawma hande o addi ko wiyete polémique manam gulali gulwulti to banggue opposition hani kadi au pouvoir inana dari gam yidde ha joni laɓɓinde ɗum jeeyi sababu noon jandeji meɗen ko ɓuuri hen ko yaaji arti hen kono kadi ɓe jeeyi ha toon to leydi Mali ɓe garti e toɓɓe kewɗe ko fate banggue e hono e nder leydi men Sénégal ha toon to caggal leydi kono ɗum ko haade men natande robinde jayandeji ne wayno ko kabaru majjere joguiɗen hono mo ganduɗa ko bani men debbo gollidiɗo meɗen Oumou Ba eɗen gandi ko toon to banggue radio tigui o liggoto ko miñi ko debbo ne wiye Hapsa Ba ko kañum de ene wayno majji guila ñande aset on ɗon noon ko élève mo duuɓi 15 janggannoɗo walla janggowo toon to collége mbo manam mbo lycée malla mbiyen mo collége hono toon to Keur Massar ko on ɗon tigui majji guila ñande aset caggal nde yano janggoyde ha ɗo noon o yitaka taw hollitama wonde téléphone makko waɗama ko wiyete ko hono localisé manam o yitama e sara on ɗon école mbo jangganno kono kanko kam ha ɗo o suwa yitede jomen chartaji en toon to Tivaouane Peulh noon kollitino wonde e ñalawma hanki o walla heccanki woni o arini ɗon o wiɓe wonde ko majjuɗo kono tan ha joni o yitaka taw eɗen ñaaga yo Allah hollita ko nafata tawi ene hiisi kono kadi kala jiiɗomo tan kanko on ɗon Hapsa Ba e photo gon ɗon numéro téléphone makko nan ɗon ko 78 302 44 93 on numéro eɗen mbawi wiide ni o nattaɗa hande e manam wadde ko wiyete ko manam o wawata ha joni e naftude saabu o wondane téléphone o kanko on ɗon Hapsa Ba kono de oɗon mbawi noddude oɗon numéro goɗɗo won 77 861 48 38 77 861 48 38 kala jiiɗo on ɗon suka debbo no mbiɗen ni Hapsa Ba majjuɗo ha o saaha mo kalten sowa taw yitere ɗen mbi tan yo Allah hollit ko nafata ko miñum Oumou Ba reporter meɗen toon to saktirde Piindi radio eɗen ñaago nde Allah hollitta kono kadi hollitta ko nafata gudditen jayande mbiyen robine men jayandeji ko jayande l'observateur adorto e oɗo subaka hande nde wi ko avion kesso woni tan avion mo ganduɗa ko commandement ɓe mbi tan ko mawlendi Macky Sall o saaha hande ko nana e poste de pilotage ɓe kolliti wonde noon on appareil nde soda ko e budget ganduɗa ko woni jagorɗo tambiɗo gueɗe kono leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti wonde noon jaaru makko ene qimi e milliard uji limtinde jeeyi sababu noon coggonɗo avion ɓe mbi ko gam ha joni waydude on avion biteɗo hono Pointe Sarene saabu kay on nayi wi tolnima hande e duuɓi nogas natanen jayde quotidien le quotidien nden jayde kamne arti e coggu on ɗon avion kesso woni avion présidentiel kesso poul ɓe mbi tan de ko 320 néo polémique manam de on avion inde muɗum 320 néo kono de ɓe jokki hen ko polémique woni tan gulali e luukali kono kadi e gul wulti kamɓe pondire konngol ɓe mbi de ko namde kewɗe kay goni ko garti e on ɗon montage financier woni tan hol tan ko prêt no poti Oumar Gueye noon kam woni jagorɗo tambiɗo gueɗe collectivité territorial kono kadi e joguiɗo konngol laamu ngu o holliti wonde koɓe kalta prix o saabu kay ko ɗum secret de défense manam tan kala ko fate banggue gueɗe konu ɗum ɗo wonaki ene sakti ɗum ko guuri jajine tawe hello jeenayyi eɗen jayde quotidien le quotidien avion on ɗon kesso ene tawe nder jayde vox populi ɓe mbi tan de ko hebde on ɗo avion A320 néo tawi noon ko laamu leydi Sénégal rewɗa ɗon gam mawɗo leydi ndi ɓe mbi de ko avion kesso mbo Macky Sall oɗo saaha hande o mona e zone de turbulence manam ɗo woni ɗo de woni koye nokku kewɗo yerɓo tigui to banggue dow opposition et société civile de o saaha hande kolliti wonde manam mbaɗi ko wiyete kono tempête médiatique ina kala no belda kono kadi ina kala ne mbiye wonde yo prix on ɗon avion A320 néo tawi koto banggue hinde Airbus yo sakte ande holno foti e gunɗon coggu ko wona ɗum ha joni on ɗon gueɗe avion ene tawe nder jayande les échos
hay sinno tawi won titre goɗɗo tawete hen ɓe mbi tan de ko avion kesso mbo commandement mo leydi ndi ne wayno heeɓi a 320 neo tawi ko kesso poul ɓe mbi tan kamɓe kaali piroɓe mbi ko 59 milliards e koppeje CFA hay sinno tawi laamu ngu ha ɗoɗo kalten kañum kam saktani on ɗon prix kona ɗum titre goɗɗo ne tawe hen ɗum ko caggal nde manifestation mawɗo o waɗa ɗo e nder leydi men Sénégal tawi ko ande sam jikkoyi ko gomo wiyete noon kañum tigui ene wayno yuɓɓini on ɗon gonɗon sepp woni nden gam aynir diine gam aynir hajune jikkuji ɗi ɗum ko fate banggue hadde ko wiyete ko wasde yadude e homosexuel en woni ɓen ɓe joomen inde ɗiɗi ɗum jeeyi sababu noon toon to France ko lawgu mawgu wonani ɓen ɗon ɓe kolliti wonde de manam yo kay ha joni ɓe bindi ko ganduɗa ko woni ministre de l'intérieur toon to leydi France yo kay hat dendagal ɓe ganduɗa ko ardiɓe gonɗon seppo nade toon to leydi France inayi mabɓe ɓe mbi tan ɓe joopi ko khalife général de Tijane kono kadi e on mo Thiénaba wondude e Babacar Mboup imam Dame Ndiaye kamɓe imam Moustapha Gueye Dame Mbodj imam François Mbodj Kélédor Sène Assane Diouf Cheikh Oumar Diagne ɓe mbi tan de ko ɓeɗo kala ɓe moɓe limti yo France hadɗumen nadde e nder leydi ndi saabu ɓe noon kala nana daari gam hadde homosexuel ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kalen e walla naten jayde guendiɗe nde Le Soleil nde ɗon jayde no wayno arti e ko yewti ko e tindade e jillu mawɗo leydi ndi ɗum ɗon ko toon to diwanuji ɗi Kaffrine kame keeɗuɓe ɓe mbi tan de kola radioscopie d'une tournée manam tan de holtan ko soomi e nder on ɗon tournée mo ganduɗa mawɗo leydi ndi ma waɗa ɗum ɓe kolliti wonde maw yaa ko tolni ujunere e temedde jeegom kilométre e nder capanɗe jeettegoo tawi ko waktu ɗum ɗon wonata ko ñannogasa jeenayyi nangui goo lewru juin e nde hitande gonɗen maw ya ummat ɗo e Dakar ha toon to Tambacounda maw rew Kaffrine ganda Kédougou e toon to Madina Gounass gam juuriyade khalife tedduɗo woni toon to Daka kono ɗum ko noon ɓe garti mo uddita nokkuji ganduɗa ɗi ko mahanode toon ko wayno hôpital ko wayno laabi hôpitaux ji mbiyen ko wayno laabi tawi ɗe nder muɗum tolnima 50 milliards e koppeje CFA kono kadi gollorde goɗɗe ma darna ɗin konguɗi jaaji ne tawi hello ɗiɗi e nden jayde guendiri Le Soleil jayde enquête ari koye natal Fatou Ben Soudan ɓiɗɗo leydi Gambie tawi de ko procureur mbo CPI ɗum ko caggal duuɓi jeenayyi nde waɗe gardigu hono nden ɗon gollorde ɓe kolluti wonde noon ko arti e namde ɗe o jabti ko ganduɗa woni jeenaykoɓe leydi Sénégal caggal nde waɗi ɗo jillu makko o wide ina wayno ko yo yimɓe pam CPI de jopaki tan dunde Afrique e yimɓe muɗum o holliti wonde o arti e Donald Trump o wi ko Donald Trump de yiɗano o waɗa losko makko toon to Afghanistan saabu kay on ɗon wi ko gomo witengu CIA ngu leydi Amérique ina toon ko ɗum ko arti e wiide wonde sa yi o waɗi ko wiyete ko hono appel e ñaworde ganduɗa ko Laurent Gbagbo e Charles Blé Goudé ene wayno ko yinnode wadde ko wiyete ko hono suivre on ɗon procédure kono ɗum ko o arti ha joni nde o namda beele ma won ƴamowo laamu toon to leydi Gambie o wi tan de ko adi komo jabto o jali taw ko hawo heyni o wi ene wayno ɗum ɗon ko Allah tan andi ɗum ɗon ngal namdal ne wayno ngal ɓiɗe oɗo saaha ummorade e jabtol Fatou Ben Soudan jayde las quotidien ene wayno kañum arti ko e toon to leydi Mali nde tacci keeri hollidi wonde de oɗo saaha ko hono leydi ndi par intérim bandaw wondude e premier ministre muɗum Mokhtar Wane kamɓe kala de ɓe jaggama e oɗo saaha ɓe mbi tan de ko coup d'état e nder coup d'état toon to leydi Mali ɗum waɗi ko hanki jamma kamɓe kala o saaha aɓene e juuɗe e koninkoɓe ɓe kati jayde libération kañum ari koye trafic de drogue 50 kilo de chanvre indien kañum woni ko jagga tawi heɓta koye juuɗe militaire uji ɗiɗi on ɗon noon ko caporal chef Cheikh Ahmed Tijane Ndiaye wondude e soldat mbo premier classe biteɗo Makiyu Diakité kamɓe kala noon ɓe jaggira ko on ɗon fannu woni jogaɗo ɗino huuɗoɗa enoyo tawi yinno ko yeyde ɗum ɗon noon ɓe garti ha joni tawi jagguiɓe ko gendarmerie ɓe ñanin kono ɗum ko noon marchandise o ɓe mbanno ɗum ha joni koye auto tawi ko particulier mo marque Peugeot kamɓe kala noon ɓe jaggami oɗo saaha eɓene e juuɗe e parquet woni tan e joguiɓe e ñawore e leydi Sénégal jayde e stade naati dingaral ko ɗon guddirten robino men jayndeji hono kala subaka caggal nde o waɗi doublé kono kadi o heeɓi ko ganduɗa ko woni record wadde bat walla mbiyen heɓtade record mo ganduɗa ko Robert van Persie mbo leydi Hollande kono kadi omo heddora bituji jeenayyi gam heɓtade Didier e Drogba mbo leydi Côte d'Ivoire Sadio Mané ɓe mbi tan de ene wayno natti e tarikh kono kadi o neldi Liverpool toon to Ligue des Champions kono ɗum ɓe garti e brawtede ngal leydi meɗen Sénégal ɗe ganduɗa mbaɗi gueɗe mantede toon to leydi France ina hen Boulaye Dia Habib Diallo wondude e Moussa Koné kamɓe kala ɓe marki ko tolni 61 but ko walla mbiyeɗa eɓe jeeyi markuɓe 61 but tawi ko Afrique naɓe marki ɗum kono ɗum koɓe garti record kono kadi e wondemo soulier d'or toon to dunde Europe 2020-2021 on woni Robert Lewandowski ɓe mbide o woni ko to banggue e planète goɗɗo
ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kelle e gadane oɗo subaka hannde bandiraɓe musidɓe tedduɓe en gudditaɗo hello wongo hello meɗen e subaka hannde o noon gartaten ko e wirwirde kono kadi caggal nde hooti e joomi ko on woni Demba Hammet Guisse eɗen gandi ko toon to ndendoro jeeya cankiɗo ñande aljuma ɗo tigui e Dakar nawta toon to ndendori ko hanki altine wonno wirwirde nde guila nden noon Piindi radio e Piindi TV ina dari lang rendini doole muɗum gam hemnude fulɓe ɓe ko ganduɗa ko woni remde mabɓe sunare ha tengte toon to ndendori saabi noon Piindi ummima ɗo yaadi e goskiki jeehi toon to ndendori gam tawtorede wirwirde tawi onon wonɓe ladde ɓe oɗon hay hunde ke ina daɗa on e fannu o jeehi sababu noon ɓe jeehi toon gam darde holtanno bandiraɓe gardi gam dusde on ɗon Demba Hammet Guisse ha e galle muɗum battidiɗo woni toon to gabri makko sikki ala en jeeha toon to ndendori gam hetade walla mbiyen ni gam ƴettude jiyande yimɓe won hen ɓe ganduɗa gaari tawtorede ine hen délégation ngaji timmuɗi délégation mbo Dawda Moussa Dia eɗen gandi hakkude mabɓe no wano kono kadi yimɓe ganduɗa ɓe ko ndendor naɓe ɓattiɓe mo wurdunoɓe makko anduɓe holgonɗo Demba Hammet Guisse en jahat toon to ndendori ne wayno kettoɗen yoga yimɓe ganduɗa ko wurdunoɓe Demba Hammet Guisse to banggue e gueɗe fannuji kala anduɓe mo kettoɗen ɓe e kamɓe kala e micro Aliou Kanté caméra o ko Mansour Sow alias Thiat. Assalamu alaikum bandiraɓe julɓe yeɓiyankoɓe télé men Piindi TV e caggal yettude Allah ko julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hande eɗen ɗo e cuuɗi meɗen ndendori kajel to ɓeɗe jangguinino ñeɓe kadi saɗa cende walla ƴogoɓe jaaɓe fof bilti gummode kono jammal nde digboɓe sagaraɓe wona on banggue jarten hande ko duuso meɗen sakkitigo e guiɗo men sehil men guiɗo leñolngol sehil leñolngol homo ganduɗa kañum woni Alaji Demba Hammet Guisse mo ganduɗa gurɗo e l'islam guranɗo l'islam gurɗo e fulɓe guranɗo fulɓe gurɗo e galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall mo ganduɗa gurdam mum foof waɗi ɗum koye l'islam gurdam mum foof waɗi ɗum ko haaltande yimɓe golwore de Cheikh Oumar Foutiyou Tall tampani e din l'islam Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko golani l'islam eɗo koyngal mum yano eɗo jooɗi e nde natɗen cuuɗi min ndendori noon en jii hande alhaali o no wayni wuuro ngo e ko wona wuuro ngo fof giƴƴi ari gam dusde guiɗo l'islam guiɗo leñolngol eɗen dardi e goto e musidɓe gurdaɗo mo waɗano coccorgal sibu ɗum ko koddiɗo kadi ko sehil woni Mabo Almami woni Mamadou Dawoy Mabo Almami jeeyaɗo to Hammadou Hunare o wurdi e Demba Hammet Guisse kadi ɓe gurdi gurdam moƴƴam fof ko yeesam waɗi min kucciɗe mono Aliou Kanté fof ko yeesam waɗi hande noon gonɗen koye duuso sakkitigo e musidɗo men guiɗo men Demba Hammet Guisse sa wiyama ya haalan bandiraɓe yeewiyanko Piindi TV holkono Demba Hammet Guisse holno wurduno caggal nde cettiɗen koye julɗo sibo en ɗannudima e makko e kala waktu jonɗo o wiyata ko mo yamri ma juule ha en jeehi mo ganduɗa kañum woni galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall toon to Nioro min e koyngal makko min jaadi toon ma ko mbaɗo bandiraɓe Allah jarama a jarama Aliou Kanté mi salminima mi ñaganimama Allah moƴƴere ko adi fof mi duwanima bandiraɓe e kadi mi duwanima ndendori mi duwanima fulɓe foof debbo e gorko suka e mawɗo tete ha e bawɗo tettande hoore mum en jetti Allah en jettiri ɗum Allah ko ɗo Allah hanni ko mawɗo Demba Hammet Sile aman Allah ko kadi dakaɗo laaɓa jangu aɗa andi mino e an ko Demba nehi en e Mamal Labbo o neeri en kadi teddungal o neeri en pasiragal o neeri en yidde o waɗi en fondation kala ɗo yeehi o yaade e men kala ɗo derɗen en dardima e makko sa ƴeewi joni e hande e nder YouTube ma taw toon yewteram e yewtere Demba Hammet ma taw toon yewteram e yewtere Aliou Kanté ko wona ɗum ko noon mawɗo Demba Hammet Sile amanalla neɗɗo ne daña gueɗal aduna funtamo kala ɗo Demba jooɗi jottorino ko oɗo ñalawma o noddami téléphone mi immo Hunare mi ara ɗo o aɗani ko noddirmami ha o jinmi ko gara mi jangguinma sabbatel mi grand Demba wa mbimi ko kewi o aduna wiyete ko meeɗi yettete ko natti haali ala kadi min komi gaynuɗo mi wiya ala mawde Demba wa ha mi gayni neɗɗo mi wawa wurde goo ko gurnomi ɗum mi wawa hebde ɗum wa o wi suba foof balɗam ne gusse jamma foof balɗam ne gusse neɗɗo foti tan ko yettude Allah jettana bandiraɓe Allah Demba yetti Allah parce que alhamdulillahi rabbil alamina Allah omo wawno dañde o ɗaya ko martaba Allah rokkimo e aduna o foof omo wawno ɗayde omo wawno wasde bandiko en omo wawno wasde wadde galle heewi ni ñeeño jontaɗo no makko ni sa ari galle mum tan a yawata ɗum mi yetti Allah mi yettini on Allah mi yettini Allah mi yettini Demba Hammet kadi Allah mi yiɗano haalde so wonano hono ni mi yiɗano haalde ka sabu ɗum ɓerdam rokkani mi wawde haalde kono Demba kala ko neɗɗo haale mum wonko mankini Demba wona Hunare ndendori woni hakkude amen Demba ko min taanal goto jibinɗo baba makko e jibinɗo baba mon jiidi yuma e baba andi on ko miñam ko famɗi fof mbiɗa hecci Demba hitande walla lebbi jeetati ɗum noon ko miñam Demba
ko ɓuri heewde e ko kaalam e ko jahammi Demba susnimi somi jaɓino ni kay mi wontanno dogol Demba mi watta wadde no Demba waɗata ni kono Allah noon ene jogii geɗe woni fof on geɗal ngal Allah henni ɗum geɗal ngal Allah henni Demba ngal heedi toon min geɗal ngal Allah henni mi ngal henni mi ga ɗum waɗi hakkundami Demba mi wawa haalde ko woni ɗon minen mawnidi minen gondi jinnaɓe babiraɓe ɓe ɗiɗo ko dendiraɓe ɓi debbo e ɓi gorko ba makko woni ɓi debbo bama woni ɓi gorko kadi rutti kadi min goni sehilaɓe Demba ɗo jaami fof e aduna he so Allah waɗi Demba aɗa ndin leydi kala ɗo mbawi wonde mo yiilomi haw yitami so wonko o dañi kadi o itteno tottami ɗum o wallanami ɗum kanko Demba min mi wona no makko ni kono noon min kala ɗo nalmomi mi yahat toon mi yiyamo mi namdomo kabaruji makko min jewtida min dokkitita haqqillaji ha ɗo ko woni hôpital ko mi hewani toon koyɗe gañ saabu anji yiidamo no lellori en daɗɗum ni ene bonna ɓerdam ko cakkiti mi yiidamo nde o askinam mi yetti calmimi tan o yi holo mo woni daba sukkadaba Mamadou Demba e guiɗaɗo o askinimi watti hen ñande muɗum mi anda no jaltirmi hôpital o ko luttimi toon ko fof ɓe mbiyata ngo waɗani mbeɗa andi mbeɗa fawi fortude mi yiyamo kono mi saloto won noon mi jiiɗa yiidamo hankkadi ko wiyete ko tan ko yo Allah ɓumno ƴiye makko yo moƴƴere Allah wontore makko rasul sallallah alih w sallam kañum woni jaɓɓotoɗo julɓe yo Allah yo on jaɓɓomo wattamo e juuɗe Allah ko moƴƴuɓe keɓanno ko yo Allah hokkuma hen barka nabi sallallah alih w sallam ko kalamen tan ko woni hakkude makko e moɗon hakkude makko e meɗen hakkude makko e windere nde Demba won kalɗo to bamul to wi hono Demba heɓetake ala wona noon wiyete hono Demba heɓetake Allah kañum ko itta watta Allah ko itta watta so Allah itti o tan watta ɗon goɗɗo Allah itti Demba watti ɗon Abdoul ene wawi wattu ɗon ko miñum Abdoul ene wawi wattu ɗon ɓi Abdoul ene wawi wattu ɗon goɗɗo Allah ko itta watta fulɓe kala e mbaadi kuuɓal Afrique kala e Sénégal kala e mbaadi keerini ɗum noon ko wi tan yo Allah yurmomo yaafoma harnama aljanna kanko e dendal ngal mayɓe julɓe kala kono kadi ko noon noddirten duwuji toon to hoore fonde saabu jaltugol aduna ceerno Bocar Alpha Ba eɗen gandi kam ne wirnima toon to leydi Tunisie inchallahu rabbi kala ko wawi hen heeɓede kadi so Allah jaaɓi ma en gartu gam haɓrude bandiraɓe ko wi tan ko ɗum baase ɗiɗi mawɗe ɗe ganduɗa ɗe ko mantiniɗi saabu leñol ne wayno hono jogoto ko anduɓe alɗuɓe e fannuji kala ɓe hen jaani koto banggue fina tawa woni ko hono banggue Demba Hammet Guisse en to banggue hoore fonde on ceernajo kañum ne yaari koto banggue hono diine eɗen gandi noon ɗiɗo kala so tawi mbasi pittali mumen walla mbiyen kawri e ladial e nder balɗe tati ɗum ɗon ko ɗum basal mawgal wonande fulɓe kala wonande Sénégal wonande kala mbiyo mbimi wimi e wimami e konngolam hono ayaw Piindi TV ene nelda duwaw dendagal ɓesgu hoore fonde ɓesgu ndendori ɓesgu futankagal ngal kala e ɓesgu fulɓe kala e Sénégal kala e mbaɗi kuuɓal ko ɗi konnguɗi mbaynortoɗen aadi meɗen e roɓino jayndeji ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi Allah jarama on jarama yo en ñalla jaam